musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Weltare TV, on calminama, on juurama, on jettama, on ñagama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni no woniri kala kisale ɓuural nden kay ya jende yo duumo e men. Yewtere men ɗannungal wotoya bandam to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba Laba Golle. Bandam wotoya e bempeƴƴe baaɗi no kaaƴe ene yeesoma. Bandam wotoya ngam jawdi aduna yidde taccudema ɗe maaje kaadɗe. Bandam tinno hetto dandam keddoɗa e leydi ma, janga meccal, jaɓa yurnitade e ñihlude haqqille ma, yama jomiraɗo suɓonoma ɓurgol e belɗi laabi tawa ma yani e ɗeɗo hen diƴƴe. Yurminima, hamnima, metti oɗo hen suka gorko pino subaka nanna juuɗe poos ngam yidde yaltinde ko walliti galle mum ko fate banggue dépasse beele wawa tigui yuɓɓinde gurdam mum moƴƴam. min mbima poos banggue ñaamo, min mbima banggue nano ala ko yaltini sowona buuɗi 50. o haaɓi tene o ala mecce, tene kadi o yirlima o ronki dañde kala ko wawi gollade. o haaɓi ɓernde ɓamimo ni henno woni o ƴeewi peeje kala o yiyani, o miijima fiyade ɗe maaje, o yeehi o hoccoyi wolis makko ngam yide taccude. o miijima koɗo henna kaari rewi, o miijima koɗo henna kaari rewi nde kaari arti nde mahi, o miijima kadi kaari koɗo rewno hayso tawi woodi mayɓe dañi yettoyiɓe kono kadi dañi heddiɓe. min ne ala no mbaɗa mi sowona mi yaaha. Bandam tinno ɓulno haqqille ma, bandam tinno micco no moƴƴi. ƴewtoɗa ma dañ ko poɗɗa wadde e nder leydi ma, mbawa liggade, wooda ko dañƴa tawa halko yakeɗe e maaje. caggal kaɗo hen laana mbaɗa kawɗo hen moteur ene doga ene felfeltodira e bempeƴƴe towɗe. tinno bandam hetto. neɗɗo ene ronka jawdi e duniya taw ronkani ndimago mum. ndimago neɗɗo noon ko golle balle. tinno bandam woto was ndimago maɗa ngam yidde nadde ɗe maaje kalkoje. sagataɓe heccuɓe ɓe duuɓi 15, duuɓi 16, duuɓi 17, duuɓi 18, duuɓi 20 fonnoɓe janngude keɓa haqqillaji kesi, fonnoɓe wawde mecce e kala sifaji
oɗo saha mo gonɗen jiilima dow jiilima less miijoji jolni ɗumen wonde jambareɓe jogorɓe yaade ene pottoya eɗe ɓen peƴƴe towɗe heegue e ɗomka kol huli kala ɓe mbaɗi caggal ala koɓe jiyata so wona dañal kono kadi ganden hande natti tan a yettima dañi ko a yettima a dumbama yogay nokkuji e kala subaka dokkeɗa mburu e kafe seeɗa worti ɗum so yeehi ha woni midi dokkeɗa potil sardiŋe so jammari mbalda noon duuɓe kitale a heɓani kayitaji a gollaki heddo kadi nimsa goɗɗo jolanma. tinno bandam baboyam nenoyam so en jibini sukaɓe men janguinen ɓe diine mabɓe kono kadi woton jejjiten rokkudeɓe meccal noɓe guurde oɗo aduna ganden so tawi en ngala mecce so sukaɓeɓe mawni ɓe meccat gurdam mabɓe saabu hande wiide naata ɗeɗo maaje ene yaaha ene felfeltodira e ben peƴƴe towɗe ɗe alana hattan eɗen gandi ko meccuɗi gurdam mum sukaɓe hewɓe kalkima 150 suka nana jaaha e maaje kaɗɗe timmani hay yontere kene fota wonde sukaɓe yonɓe jeehi kumbi e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie woni hen ha hande liɗɗi kalki ñaami ha laaɓi hakkude Maroc kam e Espagne woni hen jeehi ha jettima battama e laaɗe gartirama woni hen jettima nana e juuɗe ɓen safroɓe renoɓe cuwa taw hebde yamirore gam wellitare yoga hen nana bakki sakuji mumen ha hande ne dadi gam fellidde yaade hol peeje men ko guure men ngala sukaɓe jangguinaɓe métier kala wuuro ngo garɗa kala galle mo garɗa ma taw ɗon kene fota wonde sukaɓe joyo ha jeegomo hay hen goto wawa fewnude hay baafal wawa fewnude haydara eɗen gandi caɗele ɗe koye men woni suka yaaha ha mawna yiɗa hunde ronka dañde resa wawana hoore mum sabunde joom suudu mum morol wawana wontata ko nene e baaba dokata banggueji kala guiƴe en ɗanniɓe garta ene mbenma hunde seeɗa saaha kala guura albarka e nder rendo maɗa ene muusi so ɓernde ɓamima tan sa renaki a fewto e maaje kono gartiren haqqillaji men ganden musidɓe tedduɓe dañal wona jawdi dañal ko haqqille dañal ko pinal no mbawɗa wurdude e rendo tawa hoynani hoorema taw kadi a fannani ɓerɗe jinnaɓe maɗa a ƴenƴinani ɓernde joom suudu maɗa sukaɓe ma kadi so mawni wiyetake bamon fi koye ndiyam gam dogde basal ƴeewoyde dañal taw peeje goɗɗe ene mbawno dañede musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji e koye men ɓen peƴƴe ene jeese men. Sabu neɗɗo no ronka jafi duniya taw ronka ndima muusi ha muusi ɓe iwoɓe e nder leyɗele men bakko sakuji mumen jabana leydi Mali giwa leydi Mali jabana leydi Niger walla jabana Burkina Faso paye Niger o woni hen paye Togo woni hen paye Benin ɓe jabana Nigéria gam yidde yaade Cameroun woni hen hande joɓa haalisaji gam yaɓande leydi Gabon leydi Congo ha to Angola ha to Mozambique woni hen kadi so gari ha Niger ko ɗon tigui kewi ƴettuɗotoji paye nokku biyeɗe Agadez ƴeewa ɗon camion ngaji gam yidde yaɓande leydi Libye dutto kadi mbaɗe jiyaɓe ene liggine joɓetake ne dumba e cuuɗi ñammintake lor e caɗele ha keɓaɗon lanel gam yidde faade Italie hadema yettade taw haqqille kala sirti hen jaaha ha natta wonde julɗo jaaha ha ɓerde ma nde yoora ha natta wonde neɗɗo wonɗo neɗɗo laranma an hoore maɗa nde natti wonde neɗɗo teni kadi wona a yettima tan a liggima wona a yettima tan a dañi basal yillima ene nokkuji kala basal noon ko wasde fittandu mum
ngam yidde ɗaɓɓoyde jawdi aduna ceerten ha laaɓa. musidɓe tedduɓe, peeje kese ne ngoodi. eɗen jogii jawdi darindi, eɗen jogii leydi, eɗen jogii maaje, eɗen jogii sagataɓe. ƴeewen yurmitade koye men joomen jawɗele ɓe, duttoɗen e ruttitade koye men e leyɗele men, duttoɗen e wallodirde e koye men ngam yidde janguinde suka men métier, wawɓe hen métier ɓe mbeɗen ɗumen juuɗe moƴƴe beele mbawa dañde machine aji, mbawa gollade golle moƴƴe. joguiɓe hen leydi ene kutoro ko fate banggue ndema ligguimaji kame sewo sewoji goɗɗi. ballen ɓe beele ɓe daña gurdam moƴƴam, ɓe mbasa halko yaade. tinno bandam ɗo koccuɗa oɗo hen valise ma, aɗana jogori yaade woto yaa, ngam posma ala ko woni hen so wona buuɗi 50. tinno micco ko wona habde e yaade, haysa ala ko coɗɗa mburu ma fiyoyɗe maaje walla ni maya hen, ɓuranma wurdude ni henna. kono ala andu wona heegeri duma, jiɗɗa tan ko mahade, jiɗɗa ko otoji, jiɗɗa e kala saaha ko iwde leyɗele tubakoɓe. kono ujunnaje honoma en nan toon liggaki, woni hen nan toon guuri ko suuɗayru, woni hen ko ñamminteɓe yarneteɓe, woni hen ko kolosaren mbalata koye beddaji. duuɓe kitale gartani, rewɓe mumen e suka men kala naywiri cukako teni ha hande jeyani o gorko jaadamo artani. batten haqqillaji men, ganden wona fiyade maaje tan woni haqqille ke ene naftira en. ganden laamuji men ko gonga ene poti wallude en, aɓe poti yurnitade ɗeɗo jawɗele bonneteɗe, batteɗe e galleji, batteɗe e yogay nokkuji. saabu hande kalɗo cérémonie waɗi ko million ngaji jaltata. ɗin million ngaji noon ene wawno weeɗede ɓen remoɓe ligguimaji, ene wawno weeɗede ɓen joguiɓe métier, ene wawno wallitede ɓen yiɗɓe gollade. kono kadi eɗen gandi gurdameje dawrugol hande telƴini yogay gueɗe. kono sikkela enenne woto mbaren koye men, woto kalken koye men ngam yidde nadde maaje kaɗɗe. tinno bandam woto ya ben peƴƴe ɗe ene mawni famɗani. ko ɗum jeeyi sababu musidɓe tedduɓe, oɗon jiya heblo sukaɓe afrique e ngal natal ngal jiya toon ko worɓe dariɓe taweteɓe caggal leyɗele, wuurɓe caɗele duuɓe kitale donki dañde artude foftade. miiji wi ko guurɗen ko beele suka men mbasa wuurde ɗum, gare ndendinen seeɗa mo joguiɗen o beele ma hen cuuɗi janguirɗi. keblen hen suka men ɓe mbawana koye mabɓe guila e kaɓirɗe kese garɗe, ɓe mbawa fewnude frigoji so tawi boni, ɓe mbawa fewnude robinaji so tawi boni, ɓe mbawa fewnude karoje, ɓe gona maçonŋeɓe, ɓe gona goɗɗum e goɗɗum moni kala daña fandare moƴƴere. kono kadi musidɓe tedduɓe, ganden hayɗumne kadi en donki yimɓe notto, saabu nottoto en ko enene koye men, kono en teskima en gona liggontoɓe ɓesguji men. jiɗɗen tan kala ko dañƴen eskey kaari wayyo kaari hakkude mbasiŋaji e kuɓeje otoji. ɗaccaɗon sukaɓe makko e ɗe ko ɓole nde jaltuɗa aduna kala, ɓe tifla jawo kala kala ha laaɓa, ɓe gonta miskineɓe, ɓe piyo e maaje kadi aɓe ɗaɓɓoya gurdam elle bammaɓe ala ko wonno, saabu bammaɓe sikkanno nehede suka ko ñamminde yarnude faranade gam wonko jogui. ala musidɗam tedduɓe woto top. en jiyoɗo saaha mo gonɗen gajjil ka abdourahmani ka addi société kesso biyeteɗo suudu men SAS ngam wiide hey mon mayoɓe laabi ɗannotoɓe ɓe gartata jooɗiɓe ene cabbe ɗanniɓe ɓe jogorani artude. oɗon jiime leydi ko ngaalu, oɗon jiime maayo ko ngaalu, oɗon jiime jawdi darini ko ngaalu. teni kadi bitikaji e golle ngarɗuɗen poti wonde nokkuji moon. kon mahoɓe on poftotako, kono ko jananiyankoɓe garanema han oɗon jooɓa. ɗum noon jangguine suka mon métier mbawama hande on jangguinen koye men fermaji moƴƴi, mbawenen koye men kosam, jangguinen koye men nehde liɗɗi pes taw ganduɗa ko culture, mbawanen koye men ndemen leydi men, moƴƴinen jeeyenen koye men, kaɓoɗen basal e human binnagu gonen e ɓamtare. kono kadi hay ɗumne kadi yimɓe hewɓe donkanama yo notto,
hol peeje men joni en gani sowona sukaɓe nan ɓeydo mayde musidɓam tedduɓe guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mi ɗalda moon e ben peƴƴe maayo kame dande leñol. Sabu neɗɗo ñoron ka jawdi duniya taw ronka nandima